assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe janggiyankoɓe, ene wayno ene garti kadi windande men hande. Jiɗɗen noon so Allah jaɓi ko wadde heblo ngo so ari wona heblo tongowo ko janggano ko, nde wonno heɓe kadi noddi en wonde jiyata bindi hay batte, tawde Allah waɗi nde jangguinten ndende taw ɗeɗo kaɓorɗe keɓanoka. Allah walli en noon ɗeɗo kaɓorɗe keɓama, wadde ɗum jangguine tan mofte hankadi lawol gotol, hankadi ɗum jangguine ɗum mofte lawol gotol e nder YouTube he. Hankadi kala garɗo tawa ɗum toon e jangguini ɗum ha timmi, kono nden warno koye heblo wongo. Allah walli en joni noon en keeɓi ɗo windete aɗa daara, hankadi ma ɓuur weɓandema an jangowo o. Mi wino o noon jangde saɗani ko teskuye tan namdoto. Alkule ɗe kewani, to banggue Pular alkule mum ɓurani 32 alkulal ko he masde ɗe goni, kadi ko masde ko hen woni. Qur'ana arab ne alkule mum janggeteɗe kewani, ko nogatana jeetati alkulal janggete hen. Gaddoya masɗe ma masa gasi, heddo kadi aɗa wadda hen ha mbatta yiide bindima. Ko janggete ko noon jahata koye janguinowo janguinma hankadi. Wa amma noon limto ngo hijja ngo, ɗum kam ko ma tan wawe wonande jiɗɗo janggude. An jangowo alay sago mbawa limto e hijjo, to Qur'ana to Pular to kala gandal ngal jangata, sa wawa hijjo e limto tan a yahata. Ɗum saabi noon ene tampe hen kala nde pinɗon oɗon kolle alkule ɗe ha mbawon teskade ɗe, soɗon janga ɗe weeɓa e dow moɗon. Heddo bindol ne ko ekkitogol wiyete, ƴetta jungo ma aɗa ekkito bindol, ene oño hen ha ɓoy tan jiya feewa. Mbasa amde, jangowo amata no amni. Jangowo jogoto sembe, jogo himme, anda ko waɗata ɗo ko kañum jeeyi. So wawi wawani ko hoore muɗum. Ɗum noon wadde hande kadi eɗen gara jangguinde ko mbimi on ko. Alkule ɗe gartire, waɗe e sifa daɓɓo, no ene tongoro mofto e nder moftorɗe moɗon. hay son jiyan kam janngo e jaam aroɓe yeesoɓe ɓen ma maw dañƴuɗo janggi. Pular o ne kono waɗate, alkule arab ɗe ne mbaɗene noon hankkadi eɗen mofta. aɗen en jangge tan en moftatama, hankkadi batti moftude e nder moftirɗe meɗen wonɗo janngojo so jeeyaka tawane nanɗo ene moftani on ɗon kala gaɗa wawa janngude hen. joni joni inchallah payne golle o ko musidɗo moon guiɗo moon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama, wassalam.